Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillah e nde ɗo windande ñaande windino nde kadi mi jangginino nde kono ene woodi hen jumre seeɗa ko ɗum saabi garten batten nde bisimillah payen e mayre on ji andeni ɗo henne so mbaɗi ndani henne on ji ko ɗum ɗo wiyete ña gasi ko ɗo wiyete añ ko ɗo wiyete ñañ e ñaañ gasi ko ɗo wiyete ñi e ñii ay gasi ko ɗo wiyete iñ e iñ gasi ko ɗo wiyete ñiñ e ñiñ gasi ko ɗo noon wonno saggere nde ɗo ay ɗo ko ɗo wonno ko mbaɗɗen woni jumre ɗo jumre nde joni noon ko ni mbatta gitta oɗo goto itta oɗo ño ay oɗo ño goto gittamo mbiya ñe gitta kadi oɗo gitta oɗo wonta ñee koni fonno waade ko ni fonno waade ñe ñee ay ɗo so waɗi noon mbaɗani gartira kuɗɗol boɗol ngol mbiya eñ eñ ayde ɗo mbiya ñeñ ñeeñ ayde ɗo mbiya ɗo oñ la ño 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 ɗo wona oñ oñ ɗo wona ñoñ e ñooñ gasi ɗo wona ñu e ñu ɗo wona uñ e uñ ɗo wona ñuñ e ñuñ gasi windande gasi hankadi ko jangete e ña masgal mum a timmini hande ngarano mbaɗa dani henne momtana en windande nde ha laaɓa mbawen jangude ko laaɓi alluwa ngal fewnitama ko ña o ɓeydano hen tinani kala wi o saɗa windowa sa diwat tawa tinta wadde ko ɗo woni ña e ñaa ɗo woni ñi e ñii ay ɗo wonno saggere nde ɗo ɓeydinam hen ko ñaa yeeso ittama kala mo jogui tableau gadiɗo o yo ittu on ƴetta oɗo tableau gadiɗo o mo subaka nane o on ko ɗo wonno saggere nde ɓeydinam hen ko ñaa yeeso ɗo wadde o jimi mumti ñaa o wadde en garti e mbaadi jangde nde ɗo woni ñe ñee ñe ñee ɗo noon woni ño ñoo ño ñoo ay ɗo woni ñu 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 ɗo noon masde ɗe keedi ko yeeso a yi ɗum nani ɗo noon ngara gadda masde ɗe gado arde añ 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 ay ɗo iñ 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 iñ
ay ɗo eñ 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 ay ɗo ko oñ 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 ay ɗo ko uñ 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 ayde ɗo henne lomba masgal mbiya ñañ ñaañ ñañ ñaañ ay ɗo mbiyata ko ñiñ ñiiñ ñiñ ñiiñ ay ɗo mbiyata ko ñeñ ñeeñ ñeñ ñeeñ ñeñ ñeeñ ay ɗo mbiyata ko ñooñ ñooñ ñoñ ñooñ ñoñ ñooñ ay ɗo mbiyata ko ñuñ ñuuñ ñuñ ñuuñ ñuñ ñuuñ gasi windandema timmi ngara mbaɗa ndani yenne mbiya kala ko wayni ko ñaa kala ko wayni ñi kala ko wayni ñe kala ko wayni ño kala ko wayni ñu ɗo fooɗani ngara pooɗen mbiya ñaa mbiya ñii mbiya ñee mbiya ñoo mbiya ñuu ɗo timmi ngara bencita añ fooɗani iñ fooɗani eñ fooɗani oñ fooɗani uñ fooɗani ngara pooɗa no mbiyata aañ a fooɗi iiñ a fooɗi eeñ a fooɗi ooñ a fooɗi uuñ a fooɗi ngara lomba maskal hakkunde mbiya ñañ a fooɗani mbiya ñiñ a fooɗani mbiya ñeñ a fooɗani mbiya ñoñ a fooɗani mbiya ñuñ a fooɗani ngara noon pooɗa ay ɗo pooɗa ne wonone fooɗi wade pooɗa mbiya ñaañ ɗo mbiya ñiiñ ɗo mbiya ñeeñ ɗo mbiya ñooñ ɗo woni ñeeñ ɗo woni ñooñ ɗo woni ñuuñ gasi wadde windande ekko hijjo pulaar windande wattore 14 nani windande 14 ɓiire mon nani koko fewjita nde jangginanomo kono ne woodi ɗo gaccunoɗen eɗen ɓeyduno ɗo to ñaa en tinani kisa woodi nodduɓe en kabri en ɗum ko nden tinta faama ndeke ene woodi ɗo acca ɗum saabi wattira noon ko ɗum woni jangde jangde saɗa janga teskuyema wona hen teskuyema wona e jangde nde gona ndarowo teskotoɗo gona keɗotoɗo nanowo paamowo sa yi ko winda a nani ko haala a faami ɗum ko nden mbawata janginde kaala mbinda sa nani
a faami ko nanɗa a yiitikinaaki ɗemngal ma jangi tari haa regiima on sahaa ko njiiɗaa ko ɗum garata binda sa windi bindol ngol ƴeewa bindol ngol kerɗa haala ma ko kaalata ko yaataw ene ombodiri e ko nanɗa ko no ceerno ma o haalirno ni anne ko non kaalirta no ceerno ma o windirno ni anne ko non bindirta teskuye ma wona ko janguɗa ko ɓenni hakkille ma fooɗono ko arata ɗum woni jangde ko teskuye woni hen ko jangete hen ko heewani nafata noon an jangowo o teskuye ma ene woni ko jangata ko kadi aɗa ƴeewa so tawi ceernajo woodi dow fuuji woodi ko ɓeydi walla woodi ko usti jawnoɗa kabrama kanko ceernajo o yawno o ƴewtoyo o fewnita gueɗe haɗa woɗɗoyde haɗa goɗa jangguire noon wawire noon wona jangojam jeddi mbaɗa kaari jangguinimi o to wi ala ko ni e ni jeddi mbaɗa taw ko jangguinowo o fuujino tinani an janggo ko jangguirɗa ɗum saabi noon so jiitan fuujande walla ɓeydande on jaanoɗo kabron min jiiya ɗum gila law fewntegilla watteɗe wonnoɗo no wonirno ni amin jetta on noon amin jaara on noon e tinnare mon e yidde on gandal jangde wadde jange binde ƴette kuɗi mon e karneji mon mbajiɗo jangon ɗigga windan hande nan ɗon ko ndeɗo tan min janguɗa hande a nden ɗon ndeɗo tan janguɗa hande nde ɓole janga hande ɗo ko ña ɗo añ aañ ɗo ñañ ñaañ ay ɗo ko a tan woni hen ɗone ko ñi iñ iñ ɗo ko ñiñ ñiiñ ɗo ko itan lomba nder hen ɗo ko ñee eñ eeñ ɗo ko ñeñ ñeeñ ɗo henna ko etan lomba nder hen gasi ɗone mbiyata ko ñoo ɗo mbiya oñ ooñ ɗo mbiyata ko ñoñ ñooñ gasi ɗo ko o tan lombaɗo ɗone mbiyata ko ñuu ɗo mbiyata ko uñ ɗo ko ñuñ ɗone ko utan lombaɗo gasi joni noon timmi ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañito ɗon jangon ɗigga ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañito ɗon jangon ɗigga ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañito ɗon jangon ɗigga windande ekko hijjo pular windande wattore 14 ɓiire nanɗon ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañito jangon ɗigga so ɗiggi ko nafoore wonande jangowo to am jangoyo won bindowo
janngowo hoto am janngowo yo won bindowo waanjito janngu ɗigga ko ɓenni koone yo janngite ene ɓeydo ɗiggude kala no ɗiggiri nafoore nde ko noon heɓorto on kollama alkule ɗe on kollama masirte ñande fof aɗa ɓeydo yiɗo aɗa ɓeydo finande jangde nde ɗum noon ko jangde waɗata ɗum yo Allah wallu yo Allah newnu kadi yo Allah reen an noon koɗo jiɗo nadde heen bisimilla ma mbatta ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa linjawo sabo ngara kalanɗa ko joɓata joɓa janga tawde a wakkili yebde oto nawma anna eta yebde janginma wona yo Allah walle en nande ɗum famde ɗum ƴette kuɗi mon e carneji mon mbañi to jangon ɗigga on koola koye mon ƴewon bawɗo ɗakkoɗon sara makko o holla on o wallo hanji on joni heddi ko balle mon yo ngar noon oɗon balle oɗon jingane jingue oɗon balle oɗon jingane jingue oɗon won Facebook on jaga tawde wonɓe YouTube on jaga tawde o wonɓe Facebook mi yani tawde haɗa yiɓe cikku ari ha heewi on garani tawde yo laaɓ so on garani tawde mi yanande on kollama numéro on kalnama ko ɗum jaani on de ngare noon balle jingue ngare noon balle jingue yo Allah hokken koyeɗen jingue kede ballira ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kala Sénégal alhamdulillahi bil alamin on jarama wassalam